ndeysan bandiraɓe caggal yettude Allah inniraɗo min tugunne somi salmino goto fof inde mum yettode debbo e gorko suka e mawɗo oɗo banda 60 ko min tugunne so hujitemi fof banda o ko banda siwennere hakkunde min e jaatiga mum seeɗa gorko cuballo jomu sahaw Mamadou Wadda kanko Mamadou Wadda ko fuutanke omo jeeya ɓuroɓe teede suudu jam jom ñalama hannde ko to Allah waɗi mo Dakar ko commerça ko hoɗi ko yof mais woni ko marché Colobane ko commerça haaloɓe mbi idde noon ko Allah watta ɗum kanko Mamadou Wade ɓuri andude Ba Wade o holli idde sehilagal hakkunde amen bandaji tuɗune kadi nan keewi heeɗade leydi ndi hay hunde de woyiɗa so wona mi jooɗo mi waɗnumo banda siwennere kanko e rewɓe makko yantude bandiraɓe makko e sehilaɓe makko haati inde fuutankakal haati inde cuwalla bandiraɓe ko ɗum woni sababu nde jonde